Golleman jodi tewi bandirade eh fudde mo hulbilade bangé goto wi huli noddi kam telephone bi wol ko digam ya quelque chose bimi ko non gaccade duubi jeedi ene furlo be do ngara hande batti tan kulol ara a yaawi de vraiment fudde yaaw donc non e yidde ngi bandirade ko kallo nanki cangoto dum kalami han era tan politique garo ken bandirade len fof jidi yuma jidi baba ndendi wuro ngo hay goto portak neddo habade bandu wala anje bandu politique ko soa politique ko hakilantagal politique ko an tangar hakilma dum ni feewi bada wala feewani gatcha hay goto kadi jogaki neddo jogi neddo ko Allah dépassement koy juude Allah woni onane juude ma sam onane juude ma dem wadde war dum tag habde bi yumma ko dum tag fusde galle bon dum baami wasraade bandiraabe nan jidi nan jidi yumma jidi baam donc fa juste sam sireja en tant que leader men de même seeda sam sireja donc sam sireja jave la parole bandiraabe wurso gi daadi mais salmini goto fof indimu yettode li be yel ketto min seewi Palewel Medi vide yon gattu dandeteji mon financement ji ngara on gandi biami do ha joni financement ji ngarani dandeteji ngarani sonde na ki ko don joko do reftude ko do sikki to gumdo wumi wumti fuci andito ko gite na fata mofte dandeteji mon mofte do dimago non sabu min samba sireja oɗon gandini min ko mbiyami samba ko mi halanta neɗɗo ko wodani mi halanta neɗɗo ko warata min samba sireja ɗum waɗimi noon wona wasu ɗum waɗi yimɓam gila ndene hanke heccanti ɓe eɓeni ɗo saabu woni holɗum so tawi tan yimɓe ma ene jaaha ene garta surtout ko politique ma moƴƴani a haalani gonga saabu ko haala ka puntowo ka piyowo ka cohowo wadde yimɓe ma dogat a ha noon bandiraɓe paame noon wonto windi sa gure saraji nale ngara a hanon bade wursogi gallol gallol jimmi balol hen bada hen damal gotal garawo ngandat jaho ngandon sona dum ma wadde cuman en wuro men tangoy tam nim su joladen dum woni ko mbawmi halado min samba sireja non Allah jaram on jaram ko salmi no mi juure